Golal Mija. Kabaruuji ɗemngal pulaar. Kabaruuji ɗemngal pulaar hettiyankoɓe golal media ko joni joni so welele yanti en. Daawuda jiggo ñalde hannde nden awre alarbare sappo e jeetati lewru septembre hitannoji ɗi sappo e jeenayi lewɗi jani men koni sifiri mohamed sale muldu maire jou ko kanko woni jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi o holliti hannde o Mauritanie ne heɓani gam fewjude lawol hakkude leydi ndi algérie leydi ndi Mauritanie gam weɓtinde tigui ya garta men kala ko yewiti gardiɗo union national du patronat mohamed jeynal abidine oldu sel ahmed kanko ne dañi jeenayi toon to paari nokkure UNESCO men gartu ene fannu kofidinen kalat ko yewiti e joɗaniɗo HCR kanko ne holliti hannde o leydi ndi Mauritanie ene hunani ma nehani tawi ko ɓenaroɓe molade nder leydi muɗum bonande réfugié ji ɗi ene jogui ɗo gurdam pattam lami wal men kal caggal keri men dowla mo Israël sungoji législative ko henɓe gonno en kala toon to dowla mo république démocratique mo Congo musidɓe tedduɓe tenkoɓe golal média son muñima joni joni gartene facciru men yañugo e ɗemngal pulaar. Daawuda jiggo jam hiire mon walla jam ñalli mon ɗum fayi ko haala ka tawi musidɓe tedduɓe tiyankoɓe gollal média no mbiruɗen e gardiɗi kabaruuji meɗen men kal ko yowiti e gardiɗo union national du patronat mohamed jeynal abidine wuldu cheikh ahmed kanko no heeɓi jeenari toon to dowla mo ganduɗa a France lamorgo mum paari e nokkure UNESCO ndin jeenari heɓata ɗum ko ɓurɓe wawde yencinde wonande tawi ko entreprise aji goɗɗi e nder windere nde kala no gollo to tawtorama ɗum fodde ujunere e temedde joyyi innama aade dilloɓe oɗon fannu tawi kadi kañumen kala ene golla tawi ko golle partam lamije tawi tigui mbiyata hannde gurnameje mumen kala ko hen pawi ɗum ɗon nde fayi tan koye guinol golle tawi ko guinol golle ma guinol kadi tawi golle paygal e ɗemgal tawi ko arab noon ko guila e ɗowgu ha e gardigo ha e gueɗe rendo kono kadi ni ha e fondude hakkude rewɓe e worɓe fannu kufidinɗo kanko no toddama omo jeeya e ɓurɓe mantinde e ngal ɗon gollal wadde en mbawi wiide onon ray hoti toon to leydi ndi Mauritanie wonande tawi ko kanko ɗo mbiteɗo mohamed jeynal abidine oldu cheikh ahmed en kalat ko yoyoti e mbiyen hannde mohamed salem oldu merjo ko kanko tigui woni jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi o tentini tan mo jogui hoolare yiyande mawnude hannde o wonde lawol ma waɗe hakkude leydi ndi algérie wonde fewde leydi ndi Mauritanie ɗum ɗon ko webtinde ya garta hayso tawi woni ne wooda noon hakkude leyɗel ɗe ɗiɗi e webtinde jeygu ma gostodiral kala ko fewti ɗumɗa e kabirɗe e fanno kuftidinɗo wonande leydi ndi dañi hen wonande leydi algérie kañum dañi hen ɗum ɗon tentini hannde hoolare makko ha ko wi wonde moɓɓulel mbiyen hande toppitogel ɗeɗon gueɗe ma todde ɗum ko yaawi ko yacci beele mbiyen tigui ha hannde golle ɗe ene ɓossa no fewi saabu yani makko ko woni hen ko fewde beele ha hannde ɗum ɗon ene wawa jibbinde ko nafata ɗo e nder wertagol leydi ndi Mauritanie HCR joɗaniɗoɓe ɗo en tawi ko mbiyen haut commissariat nations unis on woni Maria Stavropoulou kankone tan hannde o tentini dawrugol leydi ndi Mauritanie ene fawi e needi no fewi tawi ko needi kadi labtude afaade réfugié ji gonɗi e nder wertagol leydi ndi Mauritanie ummiɓe nokkuji mumen dogɓe tawi ko fitinaji gam wargoji baɗoji toon arɓe ɗo molade o holliti fodde men 60 ujunere mbiyen innama ade arɓe ɗo molade ummiɓe toon to dowla Mali hannde o gurdam mumen ene ganduɗa faafi ɗo no fewi tene kadi ruttima e wiide tan ɗum ɗon koye welede Allah kono kadi ni e welede leydi ndi Mauritanie e ngabbinde tawi ko hannde ngal ɗon karallagal leydi ndi Mauritanie jeeyama e leyɗele ɓurɗe wawde bismade hoɓɓe ma kadi mbiyen bismade tawi ko ummiɓe gam han nokkuji goɗɗi woni émigré ji gam yillade e leydi ndi o tentini tan caggal nde o joddi hannde o yoga yimɓe tawi ko terde laamu ngu ene tawtora nde ɗum jonde tawi ko mbiyen hannde biyeteɗo Hamad Ould Meymou directeur général administration territorial gam wertago leydi ndi e Mauritanie men kal ko yowiti hannde o tawi tigi kono holli jande al akhbar wonde Mohamed Ould Mawlud caggal nde yidiri e mawɗo leydi ndi wonande Mohamed Ould Cheikh al Ghazouani o holliti hannde o ñalawma hanki o ngol ɗon joddogol wanno ko sagade mawɗo leydi ndi namdino joddogol mabɓe kono kadi wonde ha hannde o tentini tan ko ɗum ɓeydare mbiyen maire wonande lando teskade tan siftinde wona kanko goto tan yano yindiroyde no holli jande e sahara tumnade jande sahara media Abdesalam Ould Horma kañum woni gardiɗo landa sababu kañum e hoore mum yindirino e ganduɗa mawɗo leydi ndi ɓe jewtidi ko heewi gam ko fewti ganduɗa a tawi tigi koye lundiɓe ɓe no siforini kono kadi ni holko lundiɓe mbawi addude gam wawde ɓeydude laamu makko o saamo yarte kanko mawɗo leydi ndi holli
yalti hannde o omo heeɓi joddade e tawi koye lundiyankoɓe kala goto beele moni foof ne wawa addude ɓeydare muɗum wonande ko gollate ko ha leydi ndi wawa yarude yeeso ruttima e siftinde tan min oɗon huno nuyamo hunino jillinde ko ƴamata lifol laamu hitannaji ɗi 14 beele tiki wawde liggodade lundiyankoɓe hannde omo jokki e ƴewtade e yejitade jaggal e ngolɗon konngol ha ko siftori tan e duwanade tawi ko on mbiteɗo Abdessalam wolde horma caggal duttugol e aduna yummoye muɗum ɗum ko accident mo wanno fewde ganduɗa amen lawol butel min fewde Nouakchott mo tentini tan o duwanima on no fewi kono kadi siftinde kanko mawɗo leydi ndi o joddinamo e gardiɗo landamo e refde Ahmed Ould Dadda Messoudou Boulo Khayr mo landa APP kono kadi ni e Yahya Ould Ahmed El Wakef tawi ko landamo adi en kalat ko yowiti hande tawi koye ba Mamadou Sidi hoorejo tawi ko fedde flamme kanko no yewtidino e gollal média hande noon tiiɗi ko namdenoma namde kewde caami toon caggal yewtere mabɓe hakkude makko tawi kon mbiteɗo Diallo Abou Amadou kono kadi ni o teskima mbiyen konnguli makko ɓurɗi mantinde namdal samini wiide holko ganduɗa o foti haalde hakkude laamu Mouhamed Ould Abdel Aziz wondude e laamu Mouhamed Cheikh El Ghazouani mbere wonko serti hen kettoɗenmo tawi keɓɗen haala makko koye e micro Diallo Abou Amadou mi holliti e interview mo mbanndumi ko ɓoyani ko wonde so tawi yimɓe ne ɓeta ko laamu waɗi e caggal sumgoji ɗi ha tawi sumgoji no yarini wona noon yo pataki lebbi tati ko nden mbawata hedde haqiqa ko oɗo naɓiiji waɗi kono kam oɗo premiére impression mo joguimi ene wayno koko mbiɗa ko tan ala ko serdiɓe en réalité kono noon est ce que Mouhamedoul Ghazouani en yiiɗi andede e tarih wonde ko kanko waɗi feere hay ko wawno wonde fof fota reglude oɗo probléme ɗiɗo probléme aji ɗi ganduɗen guila wargoji ɗi ha e laamu ngu kadi no yuɓɓirini ɓaleɓe ne tawa hen est ce qu'il est prêt à jouer oɗo rôle ɗum ɗon min ƴeew koni kam ko puɗiɗen andude ko kam no yarini ene wayno ala taw ko serdimo hakkude makko e Mouhamedoul Abdel ala ko serdi ene wayno ko lawol gotol ko non flamme ma hukki hen so libbiteɗe ɗi timmi par ce que e flamme hunde fof koko yewtete wona joni min ƴewata minen ɓe ko janggo mami waɗ interview première partie o yalti ne heddi deuxième partie o mi yiiɗa haalde fof tawa so yalti jaljaluɓe ala ko keɓat hen ko la ko noon inchallah hakkude ɗo e dumunna hakkude ɗo yontere walla jonti ɗi deuxième partie interview bo ma yal e mami haal kadi gueɗe kewɗe ko fati ɗum ɗo voilà e lebbitere ɗi kadi so timmi ma wood kadi déclaration walla commune waɗa ɗum walla porte parole ma hullin kadi leñol ngol oɗo saaha hol analyse moni mbaɗi e holkomin tugni e des choses concrètes ko addanta min wiide wonde nguɗo laamu e laamu ɗum fof ko gotum taw noon koye dallullaji labtuɗi kabaruuji meɗen nder leydi Mauritanie ko ɗo kaydi jongoni o en jahat caggal keeri meɗen so tawi wellel yanti hen kabaruuji mon caggal leydi kabaruuji meɗen caggal keeri en jahat toon to jawlumo Sénégal taw en toon Amadou Amadou Diop ko ɓuuri tentude toon e ñalawma hannde o jamal wone moɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde meɗen gollal média kabaruuji ɓurɗi tengtude leydi meɗen leydi Sénégal gaditno ko wuuro meɗen Madina Gounass enen gandi mawɗo leydi Sénégal hanke hino Madina Gounass joddima e khalifa o enen gandi khalifa o ɓe kaldi hanke hallaji ɗi gandanɗa hoorema hallaji baɗɗi fayida kanko mawɗo leydi Sénégal noon o wi addimo ɗoyere ko khalifa o noddu wonto leydi Sénégal galleji diini ɗi foof mbawa wonde gotum jokkere namde wona ɗon o wi kamɓe addaniɓe ɗo pour sernude galleji diini ɗi kanji foof galleji diini ɗi foof ko gotum e majji enen gandi oɗo bireɗo Ahmed Khalifa Niass waɗino haalande ko faate poɗɗo ardade tariqa bireɗo Tidjani e nder leydi Sénégal hanki noon oɗo mo gandanɗa hoorema ko khalifa meɗen jooɗi to Madina Gounass to o waɗi haalande o wi kamɓe de ɓe mbawa dañde ko gandanɗa hoorema ko ɓuuri galle Alaji e Malik o wi bammakko e hoore muɗum woni ceerno muɗum ko ceerno Baro o wi ceerno Baro kadi woni ceerno muɗum ko Alaji Malik o wi kanko o dabɓa nafowo ka hay jibinaɗo hande nder Tiwawon o wi oɗon ko ceerno mabɓe kamɓe kala koɓe dañi caggal Allah ene laaɗo muɗum e Cheikh Tidiane ko Alaji Malik rokkiɓe ɗum ko Alaji Malik woni ceerno mabɓe aɓen caggal Allah ene laaɗo muɗum e caggal Alaji e Malik o wi hoto yimɓeɓe ndendin galleji diini ɗi kamɓe ko jokkere endam woni hakkude mabɓe ko hakkude ceerno e almudo woni hakkude mabɓe so ɗum yawti en jahata ha to wuuro meɗen Dakar enen gandi ɗo balɗe foof kadi ko banggue jolayro hata kaɗan laana jolino ka pittali kewɗi mboomi hen hollirama noon hanki jamma kadi won laana goota jooli koto wiide ɗo Joal enen gandi pittali nayyi jalti hen e aduna mawɗo leydi Sénégal noon waɗi haalande o wi ɓeɗo liggotoɓe maayo hango ngo o wi ɓe mbattu hakkillaji mabɓe ko miti o haalan taɓe ko so ɗum yawti en jahata cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal tawate toon ko Tayib Socé enen gandi Tayib Socé ɗiɗo saaji foof de ammone cuuɗi dumbirɗi caɗele o dañjuno oɗo totnoɗomo temedere million yo moftan ɗum ni yiiɗo kange wonmo totti dogdi hen enen gandi balɗe ɗe tati foof o naata dumbirɗi kadi o yalta waɗi saaha noon gandanɗa hoorema ɓeɗoɓe gandanɗa hoorema ko sehilaɓe makko sernaɓe ɓadinoɓe mo rendi gollal ha tengti oɗo bitaɗo Aliou Sall wonde Iran Ndaw ɓe mbaɗannomo ko ñagude bite téléton ko enen gandi ɓe ndendi
andi ni kene fota wonde temedere million ɓe kolliri hanki ɗum timmi joni non heddi koɓe totta ɗum ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen toppiri ko fate ñawore pour oɗon mbiteɗo Tayibu Socé wawa hebde hoore muɗum rutto galle muɗum enen gandi oɗo jaydi en kadi mbiteɗo Adama Gaye enen gandi de ñiŋoje ɗe o wanno hawnana cuuɗi dumbirɗi ɓesgu makko holliri no ɓuurani sellude pour beele ma woppe kadi o yaha kadi o jooɗo hano laamu sohlirimo foof on lan laamu ngu jaɓanani ɗum o ruttinama kadi e cuuɗi dumbirɗi ko ɓuuri hawnade noon enen gandi oɗo suko debbo gonɗo réseau sociaux enen wonde suko gorko ɓe gandodiri aɓe jaltide ko wiide ko ɓe gandi o waɗino vidéo mo gandanɗa hoorema vidéo kulɓiniɗo saabu ɗum o ɓoori kono yimmakko jibinirnoma o waɗi vidéo o neldi oɗon suko gorko kañum holko waɗi oɗon vidéo moftude vidéo sa fof ne waɗatmo santas waɗanam ɗum ɗo sa waɗananimi ɗo mi rokkatama ɗum ɗo sa waɗananimi ɗum ɗo vidéo komi baɗowo ɗum e réseau sociaux komi baɗowo noon battowo ni hulɓinimo hen ha waɗi saaha goto on affaire o feeñi kamɓe ɗiɗo foof ɓe jaggama so ɗum yawti en garata ɗo e falde fuura de hollirama ɗiɗo saahaji ko nguleki muski woni ɗo ere ɓeɗon noon ɓe gandanɗa hoorema ko fulɓe aynaɓe enen gandi kamɓene de ɓe kaali mbiɓe jogui kul huule e ndungu hikkugu saabu ɗum guila toɓo ngo toɓi ɗo ere ha morso fuɗɗi toɓo ngo dartima kadi guila nden faade hannde hay morso ngo ni fuɗɗima yorde enen gandi diwan ɗo ere e jum guesa maaro ɗe yimɓeɓe jahanno kene gaddo e kuɗoli maaro ɗe morso dartinoma noon no ndungu fuɗɗi nde kono kadi hunde nde ɓamti yimɓe ne ƴetta kadi mbaɗa ɗum dépôt saabu ɗum wasde jogade e hoolare e nguɗo ndungu ɗum noon ko ɗiɗo kabaruji ɓurno tengtude leydi meɗen leydi Sénégal taw jokkodirto moɗon ko Amadou Diop bobo gendi faade e golal média Allah jarama Amadou Diop joɗiyanke golal média toon to dowla mo Sénégal dowla mo Tunisie hannde o so tawi woni mbiyen ko heɓare mawde woni toon ɗum ko sangande sumgoji mbiyen gadanide mbiyen hoorejo sumgoji lefullama hitandunaji ɗi 14 wanno ko 15 lewru septembre yalti kono kadi teskama tan hannde o hay goto suwa taw dillinde ko nguli muɗum ɓurɗi mantinde haala haalaka toon kono kadi haala hakkude mbiyen oɗon mbiyeteɗo juriste Kay Sayed wondude e Nabil Karawi mbiyen goto mabɓe kala wonko dañi 16 piccal 4 nder temedere wonande ganduɗa hannde o 15 piccal 5 nder temedere mone mabɓe fof hannde wonko fooɗi toon kono beele sumgoji ɗi ema jokku gam wonande sengo dimmo holde waɗata mbiyen ruttima hen e konguli muɗum on woni Farouk Bouyasker ko kanko woni cukko hoorejo iji wonde hannde o ñalawmaji daddadi daraki tawɗo gotel ñalawmaji tati ene wawi wonde wona e nder ɗiɗon ñalli kono ala hen taw ko dariɗo gotel ka no gasi jeenayi lewru septembre jeegom lewru octobre ha 13 lewru octobre ene wawi ɗiɗo ñalɗi tati wona e ñalawma wona ganduɗa ñalawma gam tengo dimmo kono tintini tan o saaha ko addi ɗum ne yaɓane alay saago rekuɗaji mbaɗayi kala tawi mbawi waɗede wonande sumgo wonande tawtornoɓe ɗiɗon sumgoji ɗi en ma mbaɗa tawi koye balɗe ɗiɗi caggal wotede en tawi wawi waɗede so mbiyen fawe toon to wiyete tribunal administratif toon to dowla mo Tunisie to en kalat toon to dowla mo république démocratique mo Congo Félix Tshisekedi hoorejo leydi ndi wonno koye jillu muɗum toon to dowla mo Belgique kono kadi ni o jaɓɓaka toon ɗum ko wonande dowla mo Belgique jaɓɓaki mo no fewi kono kadi ni wona dowla mo Belgique tan hay ɓesgu makko wurgu toon hannde o darima ñalawma hanki o gam seppude toon e hollidde ko adi komo yindiray e roi mo Belge mbiyen hollidde tan hannde o kanko Félix Tshisekedi o wonani ko wiyete ko ene hannde o a tawi ko mbiyen tumnateɗo kono kadi ni o wonani ko wiyete ko hannde koolaɗo wonandeɓe saabu kamɓe o ɓe kolliti o waɗi ko wiyete ko ene oldeɓe électoral wadde mbiyen sumgoji ɗi kebtinanimo ha ko mardo e ko waɗata hannde ko ɓuuri en hewde mbiyen koye mbiyen hande ɗowgu Joseph Kabila men kal ko yowiti ganduɗa e toon to dowla mo Israël ɓe gonno koye sumgoji législative wonande hannde o a tawi kon wiyeteɗo Benyamin Netanyahu wondude e Benny Gantz hay goto e mabɓe mbiyen dañani fartange folde ko kamɓe ɗiɗi ɓe kala poti mone mabɓe kala dañi 32 joɗorde e nder temedere e nogas kono kadi hannde so tawi teskam mbiyen ɗin woteji ne jokki toon hay goto mabɓe jogaki dalilu ma dardude wawde sosde gouvernement kesopul ɗum kono tentiniri a tawiti ko commission toppitiɗo woteji mabɓe mbiyen bulletin aji de vote wonande wotnoɓe kala ɓen ɓe teskima ɓe juppi yoga hannde joɗorde kewɗe kene tolno noon e 90 nder temedere yuppama wadde ko yalti ko kam hokkani haqiqa hay goto wonde ko kañum fooli taw mone mabɓe foof wonko dañi mbiyen ha ko teska noon so tawi woni neɗɗo wawa toon folde alay saago dañi 61 député ɗum ɗon ha ko tentina suwa taw wadde taw beele hannde o maɗum jokku e walala men gartoyi hen e fannu kofdindo musidɓe tedduɓe tenkoɓe gollal média mi sibiti noon gardini kabaruji ndiyen Daawuda Jiggo e nder kabaruji men ñalde ande nde en kaali ko yowiti ganduɗa e konnguli ɗi yaltiɗo Mohamed Salem Ould Jour kanko de o tentini hannde o leydi ndi Mauritanie heɓani wadde lawol hakkude dowla mo Algérie e dowla mo Mauritanie wertinde ya garta beele jeygu ngu woni yaaru no foti yaarude nen ɓe mbiyen ko tentinira HCR kanko no joɗinoɓe ɗo holliti hannde on woni Maria e Stavropoulou kanko no holliti tan hannde leydi ndi Mauritanie en nehini wonande ɓen yillotoɓe nder leydi ndi arɓe mawlade hannde so tawi woni leyɗele ne yime leydi ndi Mauritanie ne yime e leyɗele ɓurde wawde
mbiyen bismade hobbe ummiɓe leyɗen ngam dogɓe fitinaji toon en kali ko yowiti gardiɗo union national du patronat Mohamed Zeynel Abidine wuldu Cheikh Ahmed ankono dañi fartangi hebde jeenayi toon to dowle mo France la morgo mum pari ngam tigi ko UNESCO hokkimo ɗum omo jeeya ɓurɓe wawde yencinde no wiira Jeynel akhbar holliti caggal tigi kañum Sahara tumnade Sahara Média wonde Abdessalam wuldu horma wondude on mbiteɗo Mamed du mawlud ɓe jingiri e mawɗo leydi ndi ɓe jewtidi ko heewi ko ganduɗa ko fewti ganduɗa e mbiyen hannde gonka leydi ndi kono kadi ni e mbiyen e gueɗe lundiyankoɓe wonande kadi a tawi ko gueɗe laamu ngu en kaali caggal kewi men toon to dowle mo république démocratique mo Congo ato toon dowle mo Tunisie en garti toon to dowle mo Israël musidɓe tedduɓe tenkoɓe gollal média ko ɗo kaddu toon ñalawma hannde mbiyen to karalagal kaɓirtoɗo wonnoto tan ɗum are la Hacham jayre pinal baddat tan aadi ñalawma goɗɗo doyi nden yo jaam jogomi jogo on ɓalani jaam Golal Media. Golal Media. Golal Media. Golal Media.